ko egga e batu jagorɗe hande alarba 19 lewru novembre hitande 2025. Batu jagorɗe e gardugol horejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye ene joofi ko ɓuri tengtude e ɗe gueɗe: dejgol gonka leydi, golle sukaɓe, dengol fina tawa, ɓamtare dowri, ummitingol jillu woni tourisme. Ko fati e dejre to banggue jangde e cellal, horejo leydi ndi holli nafoore wonde e dejre to banggue jangde e cellal o yamiri jurnitugol piɓoduri hakkunde laamu e hujjukinantoɓe golloɓe woni syndicat en e jurnitugol e kala lewru tolno piɓodiral dejre hakkunde laamu e hujjukinantoɓe golloɓe ɓe woni pacte de stabilité sociale. Ko yowiti e golle sukaɓe, ɗum ko hunde hajorande woni priorité national. Horejo leydi yamiri timmitingol dawrugol jowitingol e golle e mayirɗe lewru décembre hitande 2025. O tengtini jaajnugol heɓle sukaɓe e dolnugol 3FPT, magol cuuɗi keblorɗi golle e kala falde, juɓɓingol heblorde huftidinde leydi ndi yowitinde e saktude golle. O siftini wonde hitande 2026 ko hitande golle e dolnugol sukaɓe e faggude rendo. Ko fati e mawningol jangu Thiaroye, horejo leydi yamirinde ngol keblogol wonata pattam lamiwol. Mawningol ngun jangu taw ko hikka waɗata duuɓi 81 ko ene mawnine. O yamiri nde moftirdu tarikh woni musée de Thiaroye nde wattata hutorede. O haali ha hande ko fati e jokkugol witto beele gonga ene yiyete ko fati e jangu Thiaroye. Eɓɓore mawninde jeytare leydi ndi e kala falde ngam ɓiɓɓe leydi ndi mbawa yitade koye mumen to banggue potal kotki woni équité territorial. Horejo leydi ndi ene yiiɗe hitande nde paaɗen nde woni hitande 2026 nde ñalawma jeytare mawninte e kala diwanuji gonɗi e nder leydi ndi. O yamiri eɓɓore ngam wawde heblanade ngun ñalgu nde gueɗe cohleteɗe e nder diwanuji ɗi foof kesɗitinte. Ko yowiti e ƴellirgol jillu woni tourisme e mawningol pine men. Horejo leydi ndi yamiri ɓeydugol yalmidde mbaadi leydi Sénégal ha wawa fodde yillotoɓe, kesnitingol nokkuji jillu, keɓugol nokkuji kesi bawɗi jaɓɓade yillotoɓe e kisal ɗin nokkuji, townugol koɗorɗe pine ko wayno Gore. O tengtini ko fati moƴƴingol juɓɓudu kolol gadanol Ecofest puɗɗotogol ñande 3 lewru novembre gasa 5 lewru décembre hitande 2025. Ko egga e haala horejo jagorɗe haala mum ene hucci e cinugol nokkuji eɓɓoje mawɗe woni galle moftirɗo ganni, maison des archives, juɓɓingol deftordu gendire, bibliothèque nationale, afde mémorial mo Thiaroye, suudu toppitinu kala ko fati e conce, kesɗitingol ko fati e jogo laamu woni réforme administrative, wadde heblo ko yowiti e ɗum hejde nder e caggal leydi taw koye jalogal gendiwal inniragal Sénégal teranga Sénégal e ko fati e mobde ɓesgu leydi ndi e heblanade JOJ Dakar 2026. O haali ha hande ko yowiti e kisal ko fati e boli e woni eɓɓore wonande e dow mum ɗo e mayirde hitande 2025. O gasniri haala makko ko yowiti e eɓɓore lawol lana jordi Dakar Tambacounda. Ko yowiti e konguɗi jagorɗe, jagorgal kalfinagal kotki holliri jarugol yeeso eɓɓo pôle territoire. Jagorgal kalfinagal jeegu haali ko fati e cawrugol jeereji ɗi ko yowiti e maaro remete ko nder leydi ndi ha e jeegu gerte ton to Sonacos. Jagorgal kalfinagal sukaɓe e coftal ɓalli woni jeunesse et sport huccini haala mum ko fati e keblogol JOJ Dakar 2026. Ko yowiti e dosɗe, batu ngu e ɓi dosɗe tati. Dosgal jowitingal e comgol kutorɗe to banggue gonka jeyge mum woni étiquetage énergétique, jurnitugol moƴƴugol kutorɗe ɗe jeyge mum heɓete nangue ha e heblo ñeñal gaz naturel.